jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sare en garti hannde oɗo ñalloma aset hawri ko jettati lewru mars hitande ujune nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgol pulaar toon to états-unis puɗɗoɗen ɗum noon ko toon to maison blanche walla toon to ɓe hewɓe ganduɗa mo watannoɓe kanko Donald Trump puɗɗimi yaltude oɗo saha joni taw kañumen koye men jeeya koye yimɓeɓe ɓe kanko Donald Trump laamu makko fuɗɗi segde ƴeewen koɓe kaali hannde toon to Washington kanko Mike Johnson ɗum gardiɗo congrès o ardi proposition ko fati budget mo pour vote tawi ɓe votani oɗon budget kanko laamu makko Donald Trump koko uddete habaruji men international ma en puɗɗoro toon to Ukraine e ɗum noon jammanke ha fadde ñalawma hannde kadi kono kamɓe Russie ɓe neldi kene ɓuura temedde ɗiɗi drone e kañum woni kadi missilaji kewɗi ma en jaaka toon kadi toon to Sénégal tunnade kadi kanko Mansour Faye ko haali ko fati surtout yen on ko Bassirou Diomaye Faye foti wadde pour daldude leydi Sénégal ɗum noon ma holwaji mo rokki Diomaye Faye ko fati caɗele leydi Sénégal gonaɗo oɗo saha joni ma ƴeew kadi ruttitade kadi e bilan mo ganduɗa toon to port autonome de Dakar ma en cakkitoro habaruji meɗen toon to Mauritanie e Mali ko fati e ɗeɗo leyɗele ko wayno Mali Côte d'Ivoire Gambie e Sénégal wasi mon weltare ko fati yimɓe nawse guittotoɓe toon no Mauritanie nawte leydi mumen kono noon ma en dutto kadi ƴeewen no foti yimɓe kadi gaari jetti hannde toon to illuji Kanari taw gummi koye laaɗi no gummi toon to Mauritanie taw wona Mauritanaɓe ɗum woni titre uji joni ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu détail muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko aset jeetati lewru mars ene hawri kadi ko ñalawma jeetaɓijo lewru korka ma en gartu joni joni e détail bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare sibabude hannde oɗo ñalawma ko 8 mars ko ñalawma kadi teddugal rewɓe noon ko rewɓe meɗen ko ɓiɓɓe meɗen ko jinnaɓe meɗen ko bandiraɓe meɗen rewɓe ɗum noon e sibabude oɗo ñalawma radio Jowol Sare guila heɗotoɓe muɗum ha e liggotoɓe muɗum ha e onon kadi wonɓe wonduɓe amen ñande fo onon rewɓe wallodiroɓe amen amin mbiya ndeɗo manditare ko yowona noon manditare jaam ɗum noon ko teddugal ummade radio Jowol Sare fade o moɗon kon yimɓe hormuɓe kon yimɓe tedduɓe kon yimɓe kadi fotɓe respectede bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare siftinton toon oɗo jamma woni jamma jeenayyi lewru korka ɗum noon paɗen ko ñalawma jeenayyi ɗum noon dimanche hawrata ko adi foof janggo subaka ɗum noon wonande onon kadi wonɓe o diwan o hayno ko siftinɗon tan ko waktu koko wayloto ɗum noon sade mon lelade hedde 1 heure so tawi on jogui téléphone aji ɗi mbawata change ude koye mumen ɗum noon avancé heure moɗon ene wayno ko nde fonno wonde 6 heures subaka janggo wontata ko 7 heures ɗum noon ko fati subaka janggo dimanche ko fati kejjari dartini ñamde mon à partir de 6h44 nden foti han kadi kejjari woni gasi ene wayno ko salade julete ko 7h15 kumtari janggo fuddoto ko 7h40 woni nde humtete ñande dimanche noon dimanche e altini ko 7h40 ñande talata ko 7h41 hankadi kene ɓeydo ñande foof minute wonande wonɓe diwan Ohio wonɓe diwan kadi walla dépendiɓe kadi calendrier juma Westchester ɗum noon ko sifti noon tan oɗo ñalawma samedi woni jeetati lewru korka ene wayno dimanche janggo wonata jeenayyi lewru korka tunnade kadi hande calendrier mo juma Westchester bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc habaruji men to états-unis puɗɗoɗen ko toon to Washington e tunnadi ko CNN report ono kamɓe gouverneur mo New York ñaguima wonde ko ballal taw ko ballal fédéral émergency ɗum noon ko sibabude cuumuji gonɗi toon to état New York toon to Long Island ɗum noon ene wayno ko cuumu waynoɗo saha joni no ene waɗi curki no fewi kadi ne wayno ko laabi kewɗi dewannoɗi toon gummotonoɗi oɗo nokku oɗo saha joni koko gudda yimɓe pompier ji ummiɓe toon to sifo kawni kañumen mbawi jabade
mbawi jabade cumgu kono ene wayno ko ɗo sa joni cumgu ko ɓuuri ɓe doole tugnade hannde kabaruji gomiriɗi toon to New York. Donc tugnade kabaruji gomiriɗi toon to CNN hono kanko Mike Johnson gardiɗo congrès o wawi addude hannde proposition makko ko fati bill ɗum noon ko budget mo ganduɗa kamɓe yimɓe toon wonɓe toon to congrès eɓe poti vodde ɗum pour hadde gouvernement mo kanko Donald Trump ardi oɗo saha joni uddidde muɗum ñande 14 lewru mars jafo ɗum 14 wona 17. Donc e nder oɗon bill tugnade kadi ko yalti hono kamɓe démocrate en ɓe ɗamini wasde supportudemo kanko Mike Johnson. ɗum noon so tawi o supportaka so tawi démocrate ɗi ko jantani e makko ene wayno ko ɗo bill ala to jogoriyade. ɗum noon tugnade e noon hono kanko Hakim Jeffrey ko haali o wi wonde ko ɗaminaki kamɓe démocrate en ɓe mbawi supportude hono Mike Johnson ko bill mo addi ɗo proposition mo addi o. Donc proposition e Mike Johnson wiide muɗum ko so tawi wotama ɗum noon ko mbiyata continue resolution ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe wallude maslaha surtout wallude kanko Donald Trump agenda makko programme uji makko ɗi jogui ɗi en ko ɓuuri hewde en e tugnade kadi ko démocrate en kalata ko wawi wonde fof ene wayno ko so tawi ɓen votani ha ɗo ñande 14 lewru mars ene wayno gouvernement ko wuddata ko jiiɗa ɗum ɗon hono kamɓe démocrate en ɓe puɗɗimi jogade joni kaɓirɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe mbaɗiri campagne mabɓe contre républicain surtout e woteji garoji no hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom ɗiɗon woteji noon ko surtout ko woteji ko fate congrès wonande kamɓe démocrate en habde républicain ji won ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko sibabude Elon Musk gueɗe ɗe wallata kanko Donald Trump e kadi wonde wona Elon Musk mili yimɓe heɓe joom kalis en wonde ɓe Donald Trump oɗo saha joni kamɓe démocrate ɓe puɗɗimi wadde publicité ji no fewi pour hutorade ɓeɗo millionnaire uji wonde ɓe Donald Trump. Donc ko yimɓe ɓe gondaka oɗo saha joni wasɓe wonɓe États-Unis kono waɗi tugnade kadi koye CNN no yimɓe ɓe ganduɗa ene kañumen koyemen taw koye gouvernement fédéral gonno taw kadi ko wotanɓe Donald Trump ene jeeya hen biyeteɗo Michael Granier ɗum noon wayno kañum hoore mum wotanno ko Donald Trump e hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi e kanko joom suudu makko e yimɓe woɗɓe ɓe mbawi yaltude télévision surtout ene le CNN caggal kamɓe koye maɓɓe ndeɓe par ce que kamɓe ɓe gotiranno Donald Trump ko ɗaminade ko hawnaki laamu makko kanko Donald Trump ma walluɓe kamɓe yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral dañde gueɗe ɗe ganduɗa koɓe donkuno refti koɓe tini tan oɗo saha joni wonde ko doole mabɓe ceyakama e liggueyaji mumen kanko oɗo noon o liggotono ko toon to littoral Arkansas toon wonno o seyakama omo jogui joom suudu makko ko reedu omo wonde kadi omo jogui kadi cukalel keccel oɗo saha joni omo jeeya yimɓe hewɓe ganduɗa liggotonoɓe gouvernement fédéral ɓe kanko Donald Trump ɓe seeki ɗum noon e wajuji makko kanko Elon Musk. Men international guiɗoɗen ko toon to Canada e tugnade kadi ko CNN reporti hono kamɓe Canada naɓe en wani ɓe goni hannde koye woteji surtout yenno pour suɓade hollo gardotoɗo parti libéral mo kanko Justin Trudeau o ardino ɗum noon e wayno ko ene anda oɗo saha joni waɗi candidat ji hakke nayyi kono ko candidat ji ɗiɗi ɓuuri andede hen hono kanko biyeteɗo Mark Carney ene wayno ko kañum hoɗum ko meeɗi wonde gouverneur banque England e banque Canada e kadi ene wayno kanko hoore makko ko neɗɗo jogguiɗo karallagal ko fate e ngaalu kanko hoore makko ene wayno o wawino wadde gueɗe kewɗe kadi wallude pour wallude Canada ko fate ñamalo mum e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati ɗum noon ko ndende Canada joguino caɗele candidat goɗɗo ene wayni ko debbo kadi kañum hoore mum meeɗi wonde gouvernement makko kanko Justin Trudeau meeɗi wonde vice premier ministre makko biyeteɗo Chrystia Freeland kono ene wayno démission de hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi juste hadde muɗum wadde rapport muɗum toon to congrès kanko waɗo debbo noon kanko hoore makko jeeya ko toon to Canada kono noon e wayno ko yummakko Ukraine najo kanko hoore makko kadi ko journaliste hadde makko nadde politique e hitande ujunnaje ɗiɗi e 13 e télévision couvranno ko kabaruji gommiɗi toon to Russie e Ukraine. Donc ene waɗi candidat ji goɗɗi ɗi en hayso ngala doole ene waɗi goɗɗo biyeteɗo Kanina Good ene waɗi kadi Frank Baylis ɓeɗo fof ko yimɓe yiɗɓe artade oɗo saha joni gouvernement walla parti biyeteɗo libéral toon to Canada e caggal muɗum ene wayno ko hawnaki so tawi cuɓama maɓe ƴeftu kamɓe koye mabɓe ɓe décide hol ñalawma ɓe mbaɗata woteji pour wontude premier ministre toon to Canada kanko Justin Trudeau ene wayno ko oɗo ñalawma dimanche han kadi ene wayno ko o oppi wonde kala ko woni ligguey makko ko fate wonde premier ministre ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗo candidat ji ɗiɗi surtout kanko Mark Carney e kanko kadi
freelance ɓeɗo ɗiɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koye men ko saliɓe gueɗe ɗe Donald Trump haalorde e kadi ko wiɓe wonde ko continta haare pour hollude Canada ene wawi dartade États-Unis. Men international hannde yiyama toon to Chine hannde hono kanko Xi Jinping hono gardiɗo leydi Chine ɗum noon ko e nder jokkodiral ngal wadde yimɓe ɓe ganduɗa enne hohoɓe toon to Chine ɓe kolli wonde ko États-Unis ala fof feere nde wawi wadde pour ko wawa ha dartinde kamɓe Chine ɓamtare ɓe goni e dow mum nde ɗum noon wi wonde ko ene wayno koɓe kuccitani oɗo saha joni ko gueɗe ɗe gandu fate karalle kese wawde kadi yañude kamɓe koye mabɓe doole mabɓe to goni ko wawi wonde fof ene wayno ko tina tan sibabude kanko Donald Trump ko haali wi omo fawi Chine ko fate en produit ji gummotoɗo toon to Chine omo fawi men kene wona 20%, wonno ko 10% kono ene wayno double ɗum hono kamɓe Chine oɗo saha joni ɓe gudditi kamɓe koye mabɓe produit ji mabɓe to mbawi neldude ɗum caggal leydi ko jiita e États-Unis kamɓe Chine ɓe mbi wonde ko haade Donald Trump gasnude mandat mum ɗiɗaɓo kamɓe Chine hawnaki ɓuuri kadi jogade dol e kadi hawnaki kamɓe États-Unis ɓe jogorani heftade kamɓe Chine ha abada. to Ukraine tumnade kadi ko Radio France International habri hono kamɓe Russie ɓe mbawi werlade tuggi jamma hanki ha fayi subaka hande alset kene wona capanɗe joyi e jeetati missile e temedere capanɗe jeenayyi e nayyi drone ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe visi kamɓe Russie naɓe ko nokkuji ɗi pewnoji ko fate électricité toon to Ukraine tuggi jamma jeegom hecci hanki ha fayi ñalawma hanki aljuma jeeɗiɗi lewru mars ɗum noon tumnade koɓe kaali en wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe Ukraine naɓe hollama wonde ko doole mabɓe gustima ko fate defandude koye mabɓe ɗum noon tuggi tan ko sibabude ñalawma kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ɓe dartini balle ɗe ɓe joguino ko fate kamɓe Ukraine naɓe hutorade satellite aji mabɓe kamɓe américain ji walla kadi hutorade même gueɗe ɗe ɓe ganduɗa ɗe ɓe waɗirta défense pour ko fate e weeyo mabɓe ko wawi wonde fof Vladimir Zelensky o wi wonde koye sibabude oɗo saha joni tawde ko peeje goni koye no jaam dañira ko fate guerre no dartiri ene wayno ko alay saago kamɓe Russie naɓe ɓe natta werlade ɗiɗo bumboji jahoji nokkuji goɗɗuɗi walla kadi ene wayno ko visde kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko ɗo énergie mabɓe fewnte ɗum noon e wayno ko hunde kadi nde kanko gardiɗo leydi Turquie jaaɓi o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde fonde wattede haqqille ko wawi wonde fof ene wayno kadi tumnade konngol gummingol toon to Donald Tusk noon ne wayno ko premier ministre mo Pologne o wi wonde ene wayno ko sibabude maslahaji kamɓe Russie naɓe ɓe dokkere oɗo saha joni ko ɗum waɗi wonde kamɓe Russie ɓe jabori ko neldude bomboji kewɗi e kadi warde yimɓe hewɓe toon to Ukraine oyi ɗum noon o wi wonde ko ɗum ɗo ko ɗum woni gueɗe garoje so tawi yimɓe barbaren ko ɗum ko Russie naɓe wiyata mbiyamen dokke jaam donc ko jaam mumen kañum jaborto ko neldude bomboji umminde haareji goɗɗi e kadi warde yimɓe ko yimɓe hoɓe taw ko ɗum fof ala ko woni nafoore o wi donc ene wayno ko kanko Donald ko jurum mawɗo kadi woni jamma hanki walla jamma hecci hanki faade ñalawma hanki toon to Ukraine e sibabude bombardement ji kamɓe Russie naɓe ko jiida e ɗum ɗon hono kanko Vladimir Zelensky o ene wayno ko e ñalawma o toɗɗimo yimɓe ɓe ganduɗa jogorɓe ɓe yaade toon to Arabie Saoudite fottude ene délégation ngaji Amérique ɗum noon ko fate en holno jaam dañira toon to Ukraine tugnade ha hande ko Radio France International repost toon to Guinée Bissau e tugnade konngol gumingol toon to gardigu leydi Bissau hono kanko président Umaru Sissoco Embaló wayno waɗi décret présidentiel pour wiide ko dirtini woteji ponnoɗe wadde ñande 30 novembre o dirtini ɗum no 23 novembre ɗum noon e tugnade hande communiqué o no haalir ni en ɗum noon ko caggal jokkodiral kanko gardiɗo leydi e parti politique toon to Guinée Bissau kono ene tiskita wonde ko ɓurɗo ardade lundo hono kanko peytera ranka o tawa ko nguɗon boto kanko hoore makko o wi wonde ko o jiiɗa tawede ɗum ɗon par ce que o haalino ko ɓooyi o wi wonde ko hono kanko Umaru Sissoko Embaló ene wayno ko mandat makko gasi ko ɓooyi o arno e laamu ko ñande 27 lewru février hitande ujunaji ɗiɗi nogas pour duuɓi joyyi donc ko heddi ko fof ene wayno hayso nde cour suprême salima walludemo wonde ko mandat makko gasi ene wayno ko kanko jaɓani wiide o wi wonde ko en Umaru Embaló ene wayno oɗo saha joni fotani wonde laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Umaru Sissoko Embaló e kanko hoore makko déclaré e nde ɗo yontere kanko hoore makko haali wi wonde ko candidat pour wonde kadi pour dañde mandat goɗɗo toon to Guinée Bissau toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo Seneweb hono kanko biyeteɗo arɗo Guingue ene wayno ko convocaɗo toon to
to mbiyata division spécial cyber sécurité ɗum noon e nder konngudi ɗi windi wi wonde koye caggal yontere nde menace uji mbaɗa e makko nde kulɓinali mbaɗa e makko e ƴettoje taw ummi ko parti pastef ɗum noon wenda koye réseaux sociaux ji pour beele kanko mo nanggue o wi donc ene wayno ko oɗo saaha joni koɓe jinno ko foof ɓe ene wayno ko ɗum ɗum tabbiti saabu procureur de la république kañum hoore mum neldimo mandat pour wiide yo wonde ko convocat toon o wi ɗum noon kadi ko waɗimo ko hawimo hen ko yimɓe men jeeyaɓe parti pastef ni guiɗi tindi wonde ko kanko hoore makko ko noddeteɗo toon to cyber sécurité haade makko kanko hoore makko haalnede ko wawi wonde fof o wi wonde ko ene wayno ko oɗo altine garowo à 10 heures ko toon o nodda ko wawi kewde makko foof ɗum ɗo foof ko Ousmane Sonko woni sababu mum siftini on tan ko kanko hoore makko o windinde nder médias sociaux ji e nder kadi journaux ji o wi wonde komo namdi oɗo saaha joni 1000 milliards ɗi Ousmane Sonko haalanno ɗi holto on kaaliss rewi ɗum noon o wi wonde ko ene wayno ko haali ko wultaki ɗum ɗon e kadi kanko hoore makko mo ƴoyi donc mo jogui droit haalde ɗum ɗon ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko toon kadi dille toon to Sénégal ha hande toon to Sénégal e tumnadi kadi e konngol gumingol to toon to kanko Mansour Faye donc kanko Mansour Faye ɗum noon ko kanko woni maire mo Saint-Louis o windi note mawɗo o haali kadi o wi wonde ko ene wayno ko e oɗo saaha joni pour nafoore Sénégal nafoore kadi ɓiɓɓe Sénégal alaa sago kanko Bassirou Diomaye Faye o wawa ruttitade noddude hono Macky Sall beele ne wawa walludemo beele ne wawa wajademo o sababu ne oɗo saaha joni leydi ndi no wayni caɗele gonɗe ɗeɗo fof ko caɗele ɗe ganduɗa Ousmane Sonko kañum créé ɗum caɗele noon patuɗe e ngaalu patuɗe kadi e ko fate kisal patuɗe kadi e deejre Sénégal ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko Ousmane Sonko omono rewi hen omo waɗa ɗum Ousmane Sonko kadi o haali ɗum o wi wonde ko ene wayno ko gandiraɗo kañum ɗum nangguɗo hoore mum ko kañum hoɗum ko feccere Allah o wi noon e wande ko so tawi Bassirou Diomaye Faye wattani haqqille hoore muɗum ene wayno ko leydi ndi koko jogori ɓeydade bonde e kadi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne jogori conséquence uji battane muɗum ko kanko Bassirou Diomaye Faye o jogori tampude hen ɗum noon ko ɓuuri wonde intérêt makko kanko Bassirou Diomaye Faye yo certes Ousmane Sonko ko yaaci o wawa noddude hono Macky Sall wallamo waajomo kadi beele mo wawa kanko beele Sénégal ne wawa hawrude partenaire uji muɗum gandaɗi ɓooyi beele ko fate ngaalu beele ko fate ne caɗele ngaalu gongo hande o toon to Sénégal ene wawa yarude yeeso ko teskira tan ene wayno kadi ko haalate oɗo saaha joni ko seeki gonɗo toon surtout yenne yimɓe liggoroɓe e nokkuji kewɗi o continue de sekede donc ko teskira ñalawma ono toon to port autonome gonɗo toon to Dakar ene wayno ɓe mbi wonde ko activité ji mum gustimi kene wona 17% guila kamɓe ɓe ƴefni nguɗo laamu ko teskira ene wayno ko port autonome de Dakar e kadi aéroport Blaise Diagne ɗiɗo fof ko nokkuji ɗi ganduɗa henne yimɓe sekaɓe toon ɓe ene wayno ko goni sababu oɗo saaha joni activité ji kewɗi gonnoɗe e ɗiɗo nokkuji ɗiɗi ene wayno koko gusti ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa kanko Mansour Faye hawnay ko ɗum woni ko ƴeewi oɗo saaha joni pour wallude leydi Sénégal c'est parce que wiide makko kadi ko Macky Sall ene wayno ko hande haqqillaji goni koye muɗum kadi ene wayno ko kañum hoore mum jogorani salade so tawi Bassirou Diomaye Faye noddi ɗum e kadi kala nde Bassirou Diomaye Faye noddimo pour ko fate ballal kanko Macky Sall ma wallu leydi ndi ha arta e nokku ɗo foti wonde ɗo saabu oɗo saaha joni Sénégal woni koye danger men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie hande tugnade habaruji gomiriɗi toon to journal agence Mauritanie d' information hono kanko ministre Mauritanie toppitiɗo ko fate affaires étrangére Mohamed Salim Ould Merzoug o wawi jokkodirde par téléphone e tolnoji ministre uji ɗeɗo leyɗele taw ko leyɗele ɗe ganduɗa taariɗe Mauritanie donc ene jeeya hen ministre affaires étrangères et de l' intégration africaine Côte d'Ivoire biyeteɗo Léon Kakoua Hadjoua Adoum ene jeeya hen kadi ministre de l' intégration africaine et des affaires étrangères république Sénégal madame Yacine Fall ene jeeya hen kadi hono ministre affaires étrangères république de Gambie biyeteɗo Mamadou Tangara ene jeeya hen kadi ministre affaires étrangères et de la coopération internationale république de Mali biyeteɗo Abdoulaye Diop ɓeɗo fof ngal ɗo jokkodiral fof ko sibabude haalluji kalleteno ɗi oɗo dumunno fof wonde toon to Mauritanie kamɓe dadiɓe Mauritanie eɓena continue nangude yimɓe jeeyaɓe ɗeɗo leyɗele wiide mabɓe kamɓe dadiɓe Mauritanie walla laamu Mauritanie
ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa enen wonɓe toon e Mauritanie jaɓani ɗabbude hebde kayitaji ko wiyete résidence e kadi e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko hadde kadi oɗo saha joni laaɗi gummotoɗe toon to Mauritanie diwan Nouadhibou taw ɗeɗon laaɗi payata ko toon to Europe taw koye wona kadi Mauritanie naɓe ko yimɓe ummiɓe ɗeɗo leyɗe moins de 24 heures caggal nde ngal ɗo jokkodiral kadi nde haalani jogori wadde hono kene wona kadi 325 neɗɗo a jippima toon to Île Canaries ɓeɗo yimɓe fof tan gummi koye maaje Mauritanie tumnade journal cridem ko haali mbi wonde ko ɓeɗon yimɓe fof jetti ko hande toon to tufde Espagne ɗum noon jetti ko ñande samedi hande jeetati lewru mars hitande ujunaje 2025 ɓe mbi ɓeɗon 350 kañumen koyemen gaari koye ene waɗi e mabɓe 19 debbo ene waɗi kadi yimɓe 19 taw ko cukalon son ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ummiɓe toon to Mauritanie surtout tofde Nouadhibou faade toon to Île Canaries hay sinde wonde won leyɗele takkiɗe Mauritanie ene mbiya wonde Mauritanie liggonto ko leyɗele Europe rende frontiére uji leyɗele Europe ene wayno ko Mauritanie naɓe kañum koye mbi ko alay saago mbatta haqqillaji e ko ɗuminti ko tawde ko ɓuuri hewde ɗiɗo étranger ji garoji toon to Mauritanie hay sindo naati to frontiére mbindama kañumen ɗaɓɓata jogade résidence ko yidde ɓe rewde Mauritanie ɓennude faade Europe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma a 7 jeetati lewru mars hitande ujunnaje 2025 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.